jam hira mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma alarba haɗu ko 14 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to Kansas City non ko pellodiral waɗi toon o neɗɗo goto maayi hen e wayno yimɓe nayo nanggama ƴeewen holko addi ngal pellodiral gongal kadi nene waɗi oɗo ñalawma he kadi toon to Washington DC ene wayno ha hande ɓe goni koye enquête goni koye ƴeewde kadi nanngude walla haldude oɗo gudduɗo hoore mum toon ene fellodiremeɓe kam policier ji. Habaruji men ma naw en toon to Washington e ƴeewen kadi ko politique haalata oɗo saha joni surtout caggal nde kamɓe démocrate en nde ɓe gañi jonde mo ganduɗa riwanoma toon to suudu représentant ji ɗum noon kadi ƴeewen balance gonɗo oɗo saha joni suudu représentant ji. Habaruji meɗen international nawata en ko toon to France ene wayno ko gardinoɗo leydi France hono Sarkozy ko sokono ko en ustama e feccere ɗum noon ko caggal nde appel waɗa toon pour ko fati en avocat ji makko namdade wonde alay saago oppe. Habaruji men international cakkitortoɗen ko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko caggal nde kamɓe nde ɓe kawi coupe d'Afrique des Nations hono kamɓe équipe Côte d'Ivoire ɓe mbaɗama ɓe jaɓɓama toon to galle président Alassane Ouattara ɗum noon ɓe jeyanama ƴeewen kadi oɗo saha joni hol kanko lumtinoɗo sélectionneur oɗo équipe o holko woni peeje makko fati ko aroyta caggal muɗum en jokkodiri en Tidiane Niang rokka en kadi page mo jogui en ko fati coftal ɓalli ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara détail uji muɗum joni siftin ɗon tan hannde ko alarba 14 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon tongol mi wiyani hannde ko alarba hawri ko 14 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. Habaruji men toon to États-Unis ene wayno ko ɓuuri haalede hannde ko ñalawma hannde toon pellodiral waɗi toon to Kansas City noon ene wayno ko équipe mabɓe kañum gañino en ko mbiyata Super Bowl ɗum noon ko ene wayno ko coupe du monde mo États-Unis pour football mo jurata juuɗe o ɗum noon ene wayno ko kamɓe Kansas City équipe mabɓe kañum hawno hono équipe goɗɗo jeeyaɗo toon to Philadelphia biyeteɗo Eagles ɗum noon sibabude weltare mabɓe ɓe gonno ko wadde kamɓe hoore mabɓe maajo hande habaruji gomiriɗi toon to Kansas City ene wayno ko ɗon ɗo ɓe goni e maajoji sibabude weltare mabɓe nde e ɗiɗo maajoji kamɓe jouwannoɓe ɓe kamɓe koye mabɓe ɓe gonno toon to terrain to football to ɓe kawrano to donc ko nden nana wonde ko petolaji walla piyanɗe nana ene wayno ko caggal muɗum yimɓe fof laawi ko ɗon caggal mum yiya yimɓe walla kamɓe tuumaɓe wonde ko kañumen pelli ɓe woni e doga ɗum noon tugnade habaruji gomiri toon yimɓe wonnoɓe toon ɓe ni civil en guiɗi nanngude hen goto kam au moins ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade habaruji gomiri toon noon police mabɓe wi wonde ko oɗo saha joni ɓe nangi yimɓe nayo ɓeɗon ko tuumaɓe ɓe goni koye continde enquête andaka noon holko woni sababu ɗeɗo ngal ɗo pellodiral walla holko woni ɓeɗon felluɓe ene wayno ko ɓe kaalaka hol kamɓe kono noon wawi wonde foof ene wayno ko neɗɗo goto maayi hen ene wayno yimɓe hakkene wona nogas gañima hen e ɓeɗo gañiɓe kadi ko ɓuuri hen hewde hen kadi ko sukaɓe siftin ɗon tan Kansas City juuduno koye Eagles ɗum noon kadi Eagles kañumen ko équipe gonɗo toon to Philadelphia ko kamɓe kawnoɓe e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ene wayno joni ko kamɓe Chiefs mo Kansas City ko kamɓe kawti Eagles ene wayno oɗo coupe du monde ha hande toon to Washington DC kadi ene wayno pellodiral waɗi toon e subaka hande ɗum noon ko hedde 7 heures subaka caggal nde kamɓe police ɓe gari toon to galle goto gonɗo banggue worgo wuuro Washington DC ɗum noon ko pour ƴewde yiilade neɗɗo goto ene takka wiya wonde ko kañum horum ene lepti kulnon ladde ɗum noon andaka ɗiɗon kulnon ladde ko woni taw ko ene wawi wonde dawaɗi walla ulluɗi kono ene wayno ko caggal nde ɓe gari galle o ɓe kongi galle o fuɗɗi wiide ɓe naata ene wayno won neɗɗo goɗɗo felliɓe à partir de nder ɗon gañi yimɓe tato police ji tato gañi hen kamɓe tato fof ene wayno ɓe nawama hôpital oɗo saha joni kono noon gañane ɗe wiya wona gañane bonde e konngol makko kanko Smith gardiɗo police
mo disi o wi wonde ne wayno ko tuggi tan subaka ha on ha kiide woni ko joni ken won sappo e goho heure eɓen continue ɓe kalde kanko gonɗo toon o pellunoɗo ɗiɗon policijo hen sahaji omo haala makko ko newi ko hen sahaji kadi o haalata ko haala laawiɗo kono ne wayno nde yimɓe namdimo holno foti temps ɓe goppata oɗo enen woni nder toon dadon jogui fertilaji o wi wonde ko tan koɓe continue wawde haaldude mum maɓe continue kadi haaldude makko kanko gonɗo nder o e nder kadi konngol kadi gummigol e joguiɗo toon konngol hono police mo disi ene wayno ko police ji tati na gañiɓe foof oɗo saha joni eɓen hôpital kono ene wayno ko gañanɗe mabɓe kadi wona gañanɗe bonɗe ɗum noon noɓe mbiri ni ha hannde ko fuɗɗi ko guila 7h30 ki subaka hannde enen continue hannde eɓen continue ha hannde haaldude e oɗo gonɗo nder ne jogui perlaji ɗum noon ɓe ganda holno ɗum jogori gasse tumnade habruji gummiri toon to Washington DC. Ha hannde toon to Washington e tumnade kadi ko yalti toon to CNN yimɓe garino toon to archive national e yimɓe gari ɗon archive national ene wayno ɓe nangi kees mo ganduɗa waɗi ko constitution États-Unis ɓe pulli hen condi boɗeri pulli hen noon ɗum ɗon ko sabotage ene wayno caggal muɗum o yimɓe wonnoɓe archive oɗon saaha foof jaltina ene wayno kamɓe policier ji kadi rennoɗoɓe archive national enen ɓe nangi ɓeɗon yimɓe tato wiyaɓe ko kañumen mbaɗi poudare e oɗo en kees mo baɗɗo constitution mo États-Unis ene wayno tumnade kadi habruji gummiɗi toon mbi wonde ko condi ndi yettaki kayitaji ɗi ɗum goni nder to par ce que ko weer kono ene wayno kam ɓe goni ko enquête ndiɗon condi ko woni holkoni sababu kadi ɓeɗon mbatton oɗo saha joni ɓenne nangga waɗɓe oɗon sabotage toon to archive national. Hande to politique to Washington tumnade kadi habruji gummiɗi tan New York ene wayno ko jonde nde ganduɗa en kanko biyeteɗo Santos o joɗino o joguino ɗum toon to suudu représentant ji ɗum noon ko kanko hoore makko nde o woota wiya wonde il faut ko yalta suudu représentant ji sibabude gueɗɗe ɗe ganduɗa ko haalluji ɗi gona gonga ɗi hutorno e campagne makko pour wiide wonde ko omo jogui jangde wande ni omo jogui kalis baɗi ni omo jogui kadi ko fate koreji makko ko ni mbaywal ko ni ene wayno ko woteji ɗi mbaɗino toon hanki ɗum noon ko woteji spécial caggal nde woteji ɗi mbaɗino wonde ko kamɓe démocrate ɓe kefti jonde toon kadi to suudu représentant ji ɗum noon ne wayno hannde ɓe jogui ko temedde ɗiɗi e sappo e tato neɗɗo taw ko yimɓe jooɗiɓe toon to suudu représentant ji kamɓe républicain ji ɓe jogui joni ko temedde ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗum noon firti ko so tawi tan wonde ko wote ari so tawi ko wote kamɓe républicain ji ɓe gotata ko mbiyata pour tan républicain ji gotanaɓe so ɓe perdi tan yimɓe ɗiɗo e républicain ji firti ko ala fof hankkadi koɓe mbawi wodde pour taw ko kamɓe républicain ji tan gooti ɗum noon ko nouvelle mo moƴƴani wonande kanko Mike Johnson sifti ɗon tan ko oɗo saha joni kamɓe suudu représentant ji ɓe kimmiri ko wadde hono garɗiɗo immigration biyeteɗo Mayorkas wadde ɗum empêchement e kadi wadde mima enquête hono kanko ɓi président Joe Biden biyeteɗo Hunter Biden wadde ɗum enquête sibabu no business aji ɗi joguino e oɗon saha taw bawmo no woni vice président Barack Obama ɓe gummoninoma wadde kanko Joe Biden empêchement kono ene wayno ko ɓuuri hewde républicain ji e jeenoɓe ɗiɗon comité ji ɗum ɗon wi ɗumen ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en wona hunde nde ɓe jogani ɗum preuve aji habruji men États-Unis cakkitotoɗen hannde ko toon to Washington e tumnade kadi habruji gommiri ɗi toon hono kanko biyeteɗo Jack Smith ɗum noon ko procureur enquête Donald Trump ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa Donald Trump takka e woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tawa oɗon saha mo ƴeewi o yiiɗi wadde waylide wotoji walla ɗum noon ene wayno ko kanko Jack Smith e nder lettere ɗaɓɓande umminode toon to mawɗo cour suprême hono biyeteɗo John Roberts winomo yo jabto ɗum ɗo e mardi ɗo e talata garowo pour wonde famnudemo hol position makko kanko e ɗaɓɓande kanko Donald Trump walla avocat ji makko wiide wonde ko kamɓe cour suprême yoɓe mbaɗ intervention beele ɓe kala ko woni ñawore fatude e ɗiɗo woteji surtout yenne wiide wonde ko Donald Trump takkama ɗum ɗo e kadi pour wiide wonde kañum kanko hoore makko kanko Donald Trump omo jogui ko immunité donc ɓe ñagade cour suprême yo dartin ndeɗon ñawore ha woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɓenna ene wayno kanko Jack Smith e nder konngol makko wi wonde ko Donald Trump rokkude ɗum ɗo en firti wonde ko
bonnude démocratie États-Unis o wi donc nder lettre mo windi o wi kala ko Donald Trump haalata ko ala fof référence mo ganduɗa mo wawi ittude ɗum menɗan ɓe ardade leydi États-Unis gila adande États-Unis jogui indépendance ha ɗo yarata ɗo hen donc ala fof to wiya wonde honde ancien président walla mennoɗo laamade leydi États-Unis ene jogui immunité donc wawa takkede wawa ñaawede wawa nanguede même so tawi ene jeeɗa ɗum pour so tawi waɗi won gueɗe won ɗum noon lettre o windi ɗum ko o fotani ni ha délai Morocco o ko hande o windi lettre o faade cour suprême o ñaguima cour suprême yo yamir ko yaaci wonde ñawore kanko Donald Trump yo continue e surtout kadi yo yamir kadi yo jab kadi hono cour d'appel mo gonɗo less cour suprême ñawore nde mbanno wi wonde kono kanko Donald Trump wala immunité ɗum noon e wayno kanko Jack Smith siftini ɗon tan o enquête ko Donald Trump sibabunde ko Donald Trump takka wonde janngu mbannogu toon to congrès e ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji 2020 taw nguɗon janngu ko hadde woteji baɗanoɗe hitande ujunnaji 2020 gonɗinede ɓe mbi wonde ko Donald Trump woni ɗum ɗo fof ko peeje muɗum ɗum noon wayno ko kanko Jack Smith hande o jaabi lettre o to cour suprême. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sarr. habaruji men international toon to France e tugnadi kadi habaruji ɗi radio France international windi e page muɗum hono kamɓe cour d'appel on wayno avocat ji kanko ancien président Nicolas Sarkozy ɓe bindino lettre walla ɓe mbaɗino ɗaɓɓande fati toon to cour d'appel pour wiide wonde ko ñawore fawnode makko kanko ancien président Nicolas Sarkozy yo yitti walla kadi yo usse ko way noon ene wayno ko cour d'appel oɗo sa joni faami jaɓɓidiri e mabɓe wi wonde ko kala ko Sarkozy fawno ene wayno ɓe memti ɗum ha heddi feccere ɗum noon siftini ɗon ko Sarkozy kañum hoore mum fawno ko wonde ko won gueɗe ɗe waɗi pour ƴewde kalisaji campagne muɗum hitande ujunnaji 2012 won kalisaji ɗi hotiri ɗum noon ɗeɗon peeje noon ko peeje lundiɗe lawol donc ene wayno ko e nder lewru septembre hitande ujunnaji 2021 hono kamɓe tribunal criminel ene wayno yamirino kanko Sarkozy yo won hitande e nder kaso ɗum noon ene wayno oɗo saha joni hono cour d'appel mo paari kañum hoore mum wi wonde ko Sarkozy fonno tan wadde kaso ko lebbi 6 ene wayno cour d'appel o wi wonde ko hay lebbi 6 ɗi kanko Sarkozy ɗi fawnode makko ɗi fonno tan ko waɗanede jawol électronique taw o heddoto galle makko kanko Sarkozy noon siftini ɗon tan o laamino ko France ko hitande ujunnaji 2007 ha ujunnaji 2012 tawmo o laami o takkama gueɗe kewɗe ne jeeya hen corruption kewɗe ne jeeya hen kadi wadde gueɗe ɗe ganduɗa ne lundi kuule ɗe laamu dotti ko fate campagne ɗum noon ko holno dañirte kalis ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko Sarkozy ene wayno sallinoma ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ñawore e yanino e makko pour omo soke ɗum woni donc oɗo saha joni ene wayno ko cour d'appel yamirimo kanko noon o yarata oɗo saha joni ko duuɓi 60 habaruji men international ha hande tugnadi kadi e Seneweb hono rumeur walla gueɗe kaltinoɗe hono ene wayno ko conseil des ministres mo Sénégal ma jonde muɗum hande hono kanko président Macky Sall en mo joguino projet de loi ɗum noon projet de loi o ko pour wiide wonde ko hawnaki ko wayno Ousmane Sonko kañum hoore mum ma oppe e kadi kala yimɓe nangganoɓe en tuggi hitande ujunnaji 2021 sibabunde probléme uji politique kañum en koye mumen ma goppe ɗum noon ene wayno ko jiida e ɓeɗon kadi ene waɗi ko yimɓe nangganoɓe sibabude seppuji bonnude toon kadi ene wayno ko projet de loi kaltanoɗo o kadi hawnaki kadi ene wawno fonno ko haalde ko fate condamnation ngaji Karim wadde ene wonde Khalifa Sall ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa enen wonno e projet de loi ñumbitanoɗo walla kam mo yimɓe mbiyanno hawnaki Macky Sall koko ƴeftata ɗum kono ene wayno ko sibabude conseil des ministres jooɗima hande oɗon projet de loi haalaka hen donc ɗum noon wiyata nonde ko ɗum ɗo ko habaruji ko rimuruji tan ɗi gona gonga ko wawi wonde fof ene wayno tension ngaji ne goodi toon hande toon to Sénégal e kadi ene wayno ko yimɓe toppiriɓe ko fate sécurité leydi ndi nene ndeni laabi ɗi e tugnade kadi haalluji gummino toon hono kamɓe yimɓe candidat ji ɗi ganduɗa wonɓe opposition oɗo saha joni eɓe ɗamini fottude kadi ɓe mbi seppoji mabɓe ñande aset garoɗo o ɗum noon kadi 11h ñalawma ha ƴeewe noon hono ɗin seppoji mbayata kono wayno ko hanki ɓe jinno wadde seppoji mabɓe kono noon sibabude police idi maɓe toon walla gendarmerie seppoji ɗiɗon mbaɗani ɗum waɗi internet hanki kadi koko kuppa noon pour mobile téléphone aji mobile ɗi hande toon to Sénégal hande tugnade kadi e Seneweb ko habaruji ɗi windi
ancien président Abdou Diouf e kanko kadi ancien président Abdoulaye Wade ene wayno ɓe mbawi wadde communiqué noon ko message mo ɓe neldi ɗum noon ko message o kadi ko télévisé kadi ko télégraphe ene wayno ɓe mbi wonde ɓe bindi ɓe ñaaguima jeunesse sénégal naɓe foof to didorno yo goppu manifestation ngaji mbaɗata ɗi e kadi kamɓe koye mabɓe kamɓe ko acteur uji politique goni toon ɗum noon ko candidat ji hen e surtout kadi yimɓe ardiɓe parti politique walla jeeyaɓe hen yo mbawa ruttade ko wiyete dialogue mbi kadi e kamɓe koye mabɓe ɓe mbawi jokkodirde e Macky Sall kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe mbawi kadi jokkodirde Macky Sall ɓe kalde Macky Sall haaluji tidɗi e kadi Macky Sall kañum hoore mum siftiniɓe kadi gonɗini ha andi wi wonde ko haaluji ɗi haalno ñande 3 juillet pour wiide wonde ko waɗata ñagota ko 3e mandat ha andi ko hen heddi e kañum hoore mum kala nde wotiji mbaɗa lomtotoɗo mum dañama kañum woni koko yaltata laamu ngu ɗum noon e wayno ɓe mbi wonde kadi ɓe ciftini yimɓeɓe kadi ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo kanko Abdou Diouf e kanko kadi Abdoulaye Wade ko kamɓe kadi meɗino liggudade e ancien président mayiɗo Léopold Sédar Senghor e kadi ko haare nde peuple Sénégal waɗi pour dañde indépendance muɗum ɗum noon kadi hoto ɗiɗo fitinaji bonnu ɗum ɗum noon ɓe ñaaguima yimɓeɓe yo ndeeƴ kadi ɓe mbi wonde ɓe nelda duwuji mabɓe yimɓe sankiɓe sibabude ɗiɗo événement ji mbaɗɗi toon Sénégal ɓe goytima en ɓe mbi noon ɗum ɗo ko hunde nde Sénégal handani siftinde on tan ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo foof ko président ji wurɓe e kadi kamɓe ɗiɗo foof ɓe goni oɗo saha joni ko toon to France toon to Côte d'Ivoire e tugnade kadi habaruji gummiɗi ɗi toon taw ko Abidjan News windi ɗum hono kamɓe équipe mabɓe de football ene wayno ɓe invitanoma toon hande to palais présidentiel jaggal nde ɓe potti noon e Alassane Ouattara ene wayno kamɓe fof ɓe jeeyanama tugnade kadi habaruji gummiriɗi toon hono kamɓe jouruji ɗi foof goto mabɓe foof rokkama ken wona 50 millions francs CFA ɗum noon ko ene hawra 97 ujunere euro e kadi rokkama villa taw villa o kadi ko même valeur ɗum noon ko kamɓe jouruji hono kanko noon gardinoɗo équipe o ene wayno ko gonnoɗo sélectionneur o ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko rokkama 155 ujunere euro ɗum noon ko pour wawde caggal nde kanko hoore makko nde tinnare makko nde o nawi équipe mabɓe toon to final ɗum noon ko tugnadi kadi habaruji gummiri toon oɗo saha joni noon ene wayno ko kanko Alassane Ouattara o haalaniɓe wi wonde ko ɗum ɗo en Côte d'Ivoire naɓe foof ɓe beltini e kanko hoore makko kamɓe fof kadi jouruji ɗi ene wayno rokkiɓe médaille mo mbiyata ordre national ɗum noon ko médaille ɓurɗo towde taw ko dokkete ɗum taw ko yimɓe public dokkete ɗum ene wayno ko kanko gardinoɗo équipe o noon hono biyeteɗo Faye kanko hoore makko ene wayno ko liggotonoɗo dumunno fof ko toon to France e kanko hoore makko kadi ko ancien attaqueur gonnoɗo équipe Côte d'Ivoire kono e nder hitande ujunaji 2012 ko nden o oppi netto juudi sibabude gañi caggal muɗum o yehi toon to France hakke duuɓi 9 ko France woni o wonno équipe goto no wiyete Clermont e caggal muɗum ene wayno ko gonnoɗo sélectionneur équipe mo Côte d'Ivoire o kañum hoore mum artirimo pour watte liggudade muɗum kanko wonno adjoint kono ene woni ko caggal nde Côte d'Ivoire fiya e ko caggal nde Côte d'Ivoire fiya nde ko kanko hoore makko artira o wonti entraîneur au lieu de wona adjoint ko walliɓe kaɓe haaɓe mbawi habtade haaɓe mbawi kadi heptude coupe d'Afrique des nations kanko noon e haalluji makko o wi wonde koɓe keeɓi kawisaji mawɗi surtout henna koɓe jeehino haaɓe gonti caggal muɗum ɓe garti kadi haaɓe kepti coupe d'Afrique des nations hande ko fate en coftal ɓal jokkodirten ko Tidiane Niang o wawa rokkude en habaruji ɗi o jogani en ko fate coftal ɓalli Tidiane Niang bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men ko jencudi kiwidiri 8e de finale Ligue des Champions gasde ko ɓoyani ko kippu Paris Saint-Germain to Parc des Princes kañum wawi hebde polgue yesso kippu Real Sociedad loggi ɗiɗi ndiga Lazodrome kañum samti kippu Bayern de Munich loggol gotoli ndiga kiwindire Europa League ene jokki ñalawma janggo kiwindire 17h45 GMT FC Yumboyg ma hiwindire kippu Sporting Galatasaray ma jabbo kippu Spartak Praga ko siftinde bandiraɓe ñalawma hande kippu Galatasaray holliti signini contrat e défenseur ivoirien buteɗo Serge Shakhtar Donetsk ma hiwindire kippu Olympique de Marseille Feyenoord Rotterdam ma hiwindire kippu Lazodrome kiwindire 20h GMT kippu Lens ma hiwindire kippu Fribourg Benfica ma hiwndire kippu Toulouse
garten ɗo e lamorgo leydi Mauritanie jencuudi challenge BMCI hitandu ujunnaji ɗe nogas tati hitandu ujunnaji ɗe nogas e nayyi caggal kiwdiral garwanigal hono liksayb gorgol hebno ko défaite e yesso kipu espoir mo elmina loggol gotol e ndiga kihiɗe hande liksayb gorgol hono représentant mo diwan gorgol arte dingiral ngal to stade mo mella ko kippu liksayb gorgol wawi unde kippu wiyamo arafade ha ɗiggi loggi jeegom e ndiga kiwdiral tataɓal liksayb gorgol jogor juude ko 17 nduɗo lewdu gonɗen challenge BMC ene jokki ñalawma janggo to stade olympique premiére aire kippu olympique mo sabka ma hewidire kippu FCT kan Hammo e Tanji ko attaquant équipe nationale mo leydi Mauritanie ki hiɗa hande o addi loggol makko garwaningal e équipe makko Kesapul biteɗo Al Hilal mo Benghazi ha joni ko fate kabruji coftal balli Souleymane Doukara ko attaquant équipe nationale mo leydi Mauritanie o addi loggol makko kankon to championnat mo leydi Turki ki hiɗa hande classement équipe aji Afrique cagande Coupe d'Afrique o gasi ardi ɗum ko leydi Maroc ɗiɗaɓo ko leydi Sénégal tataɓo Nigeria nayaɓo ko Égypte joyaɓo ko leydi Côte d'Ivoire e no équipe nationale mo leydi Mauritanie woni ko 22e e classement leyɗele ɓurde wawde fettude dunde Afrique tumnade commission discipline halfinade ko fati kaf ñalawma hande ɓe jaltini bayinago makko fati affaire Krépin Diatta milieu terrain équipe nationale mo leydi Sénégal o suspendamo kiwdire nayyi en tawe hen kiwdire ɗiɗi jowaɗo waɗama amande 10 000 €. Kabruji men coftal balli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol a Tijani Niang a jaram no fewi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji min jogo noon hannde ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko alarba 14 lewru février hitande 2024 e yiyan mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.